Randy men ke ko adi fimbe gila chugago Gede fo fo line to be naughty Sabi ye te te ko mongo Nege fiye de ne want to konga But the adi men api dikong Otorono kawawa lorma Mino adu no me tirikong Hefti ege mali malado Ege mali malado Ege mali malado Ege mali Hefti ege mali malado Ege mali malado Ege mali malado Ege mali malado Bida abi bilai walai Ko film de tan nangi mi Fimde, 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 ada anda tada darake en tayngata man hande do joni ko jettum do dum do mbide remo do ko nangel min cikkum tan ma taw do mi rado jetti tan faw dum koy hoore ne yum do ni ginangel ran dim daro mo tendino kosan a jo sa gallo joni ko nyamata nenam no en heddi goddo hebi ya yuppi bolongo tan ala en heddi no ko heedi bismillah kosan rufirta hini non tinan non ko naati en setta ay kon so tawi dum wor watta kon ko wayi so wadi ni yow ko battuda dum kosan ko fotti dine no way rawnudin an ko non baada rawnud wona fel tin da yar nangen wul bismillah hande naydin ke ko sa min bida an galle on heddi ko nyaadi en heddi nan to ko jogodo gaynu dum de adan dum baabe ko sa an gaddan ma sha Allah an ka debbu debbi an wallahi bubri jam saw min neena meeda woytanaade mi chadele ma e mu yartan o belti an holli kam cikku mojjer ay dum tagi sam ari mbawam tan ko mojjudi so rewbe heewbe bayino mbaadani hay gorko goto danyata sadende danya min gili ndesma min de wonno ko jam ada bubri jam kuluda mi ko jam kuluda nenam jam kala ko podini min heba sinno worbe fo bayino mbaadani hay debbo goto sertaake so bural ne wodi ko min tan ko jogi bural goddo ala yaat nangen wundi no fe mudji yar fof ala den kay mi jokkita gollam yar fof am den mi jokkita gollam nde baba galle won ko jinnam mi jewten jam jam olo alhamdulillah
aɗan nder balɗe fof mboɗo manki softude. Komi jaa noon hedde tano yam. O wii kam komi coyiiɗo. O wii kam komi coyiiɗo. A haala tan kay ma ay mali woto yii ɗum ɗo ngannda mbiɗa yiɗi ɗum aɗa funtiraɓe. Neɗɗo funtirtaki ko yiɗi babgal mi funtanin ko noon woori. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ko hunde nde ngannduɗa nde padannomi kala e saaha. Hande mi duwonoma e barke kosam. A nimsata ha maaya ɗam kosam no wayi rawrude. Mi winomo wonde ko noon mbaɗa ɓeydima labde mi ni ko an ɓuri ɗam rawnude. Weɓande to pullo ɓurnata pullo kosam rawnude weɓani. Kono hande min mi ɓurnima ɗon. Ee Allah jooɓo kadi mi ñaagimama de ya junanam balɗe mali. Ɗum ko haydara ko beltiɗa fo min ɓurma weltade. Saabu debbo so resama yiɗ tan ko jibinde. Saabu won so garta esmu ma tan wawi walludema. Hay mo jiɗɗa yumma e baaba wawa walludema ɗon. Aɗa andi arsugi ɓiɗɗo fuɗɗoto gueɗe ɗo sawa ɗo. Annen aɗa ñama e barke makko gueɗe ɗo sawa ɗo. Tegno mami ko ngaari mi ɓeydinimo gondi foti saabu weltade. Enan loyam nam mboɗa andi de ane maloyam nde ɗo jonde no wayi wayrude ni. Mboɗa andi ko kabaru belɗo gaddan ɗon kam. Wallahi kabaru bel mbaɗa yayam. Sa yi kay mi ari mi satima mam. O ari satimama. Amin darodira yiyadede. Ko belamo tan wawata wonde. Belamma baɗam yiyade. Aɗa andi o sa huccire mum a dañat belam. Son ɓoydine koye jaam gona. Saabu ko ɓuuri ham welde ham e makko tan ko ari ko min meeɗani nande hakkude moɗon. Ko ɓiɗɗo moƴƴo duwanaɗo Allah ne andi. Nan noon o heeɓino haala ndemi wonde kanko de ko coyiɗo. Maloyam goram hande fannal loyam. Eyyi goɗo de ayɗa mi welti hami wawa haalde. Ɗum ɗo ko belamma min ko juulannomi Allah foof jaɓama. Eyyi kono noon aɗa andi yomi malama yummo moƴƴo dañata ɓiɗɗo moƴƴo. Ɓiɗɗo moƴƴo ne daña ɗeɓo moƴƴo. Mi liggima to galle bamma ɗo mboɗo anduno. Kono ɓiɗɗo so jibinama ko min innirte. Ala nene ɗum kam e ko min heeri ɗum. Ala ala jibinta ɓiyam kay mi waɗa kokon mi wadda fof ha mi heeɓa ɓiɗɗo. Kadi mbiya kadi ko anɗina an innirta hoore makka. Ala nalloyam famodiren nenam. Min somi dañi taniraguel no wayi welde ni mata kay komin foti innirede. Min penduru min kay komin jeyde inde. O ganda ko debbo o ganda ko gorko. Hayso gorko ko wawi wonde foof min mbiɗa yiɗi. Hayso gorko maloyam aha noon liggeyaji kewɗi ɗiɗe gustono e sigirogoji wonɗi. Eh somi liggeyaji joni no mbaɗan mi jooɗa. Mi liggo mbaɗa wawi nodde ham mbaɗa wawi. Ala ɗum min wodani liggey on ko min wodani. Min nonde mi calam nani hen. Kala kene waɗe an kay jooɗo pofɗa kanko yo jooɗo fofta. Min wuppat yogat tenat defat fittat. Kala ko ganduɗa kay kene waɗe ngol gorol e ngol dewol foof ko min rendin. Walla aroni noppima nde coyimami nde ko noon bamma waɗananno ham. Aroni ana wujjani ha min demi malama mi yetti Allah. Dacci on tan wadde gonon yewtude mi yettito yo gisel to. Ya min kay mi jaɓata guppon mi jaɓata pittan mi jaɓata jo. Ala an kay nenam ana tinnima bangue ma heddi ko min mbaɗa gueɗal amen. Ana tinnima nden haydara to wat mi yamirani. Thank you.
fuɗɗima tampude ne kadi fuɗɗo tampude ɗo tan mbiya fuɗɗima tampude tampuɗa fo de an haade ma tan wasi yettade wona kanko ɓuuri tampude ni kanko ɓuuri tampude ala hen de oɗo waɗa andi ko pawme makko woni hewi mbaɗan fen jodda jodde kiɗo lekki tan saabu ɗum ɗo jaaɓi gonɗo ɗo sofa ñamide haade laaɓi wona joni kanko ɗo somi ari somi sami seeɗa hen peccat en mbaɗi yiiɗ aɗa yiiɗi ka a sahami min cammuɗo ha gueel jokkimi ɗa yiya sambar wawno tan mi sammane bisimilla jomi yettima joni mami samma kono ɗum ɗon kanko min tan min tan muccat ɗo wari en ko tenke o wari en ko bey mbiɗa sikki wona enen tan nde jiɗi a yiya no dartan mi jaaɓiɗa haymi suwa yettade fat mi ƴeew so mbiɗa wawi long tan ndemo ɗo gotel an tenke ɗen wondi ko gayniɗe jaaɓi ɗon ala jaaɓi ne muñtan sikke ɗe mbawi jooɗade ɗo ittanam jaaɓel ha pap eyyi ar tan ar noon artan ardu jam tan mami yiiɗo ar ɗeɗe ɓendani ar jood jooɗorɗa seesa anani wona jooɗani gona ittandem jaaɓe seesa noon jooɗo yo wonno ka leeɓaɗo mi dañani ɗo jaaɓe kewɗumi hokka min mucco ko dañɗa e wat sees taw ha mi serta e ɓeeɗo ɗum fo han fawi kam ɗum jeehen tan jaanduɗen na tawmuɗum ñawde ɓole ngarduɗa ko ɗum woni ɗo kadi est ce que jaaɓe ne moƴƴe reedu ni saabu ɗum siram o jogotoɗa ko addan ɗum caɗele o hammadam ko woni hammad gorko woni ɗo wona gorko ko debbo a wonɗa yiide ɓiɗɗo debbo an mi yiɗata ɓiɗɗo debbo ñamalam fof koye mum pawɓe nde kawrumi ɗo e belam makko fof so allah jaaɓi gorka e ɓuuri welde yo jomum parde so waɗani gaye jeegom rokkira he oɗo ɓiɗɗo anda ko dawata guese an gorko mi wela ko dawata guese an gorko mi wela a wela ko saaha min mo ganduɗa jimmi saɗa yaaha jaaɗa e hammadi ma asnam haala hammadi jagamma jalo ngo accu haala hammadi sira mbimi kadi sira ko jahoo ko ɗum kañi je ɗum ɗo so ñalañande bela makko ari jokkuɗa saaha ɓiɗo leefi aɗa yaaha aɗa waɗi kotone ma jarnaɗe ha moƴƴi ɓeeno konngo bela siram bela sira ma ɗum koye ɓuuri welde e hammadi min kay ɓiɗɗo gorko ɓuurimi yiɗde ara addanami ɓiɗɗo gorko e debbo fof ko ari hen fof yo waɗe barke tan kono noon yidde men enen hannde o wonno debbo kadi gussa golle no gollirta galle to yi muusa ko waɗan suppi hino leɗɗe aɗana lawƴe hino mi wimo wota lawƴe wota meme haydara kala kene waɗe galle ko min waɗat ɗum no wonirta holno woni ɗum ala so yehi taw joni fuɗdi to jaaɓi ne joginɗa ɗe gonmi taw mucci alaaɓe ande jogoɗa tampinde o gonɗen namuɗo maj ko woni maj ko woni ko woni neram taji neram taji accu kata ko e accu kata maj nan nan way maj nan
Nani? Nani? Mali, Mali, on a envoyé d'avoir hier sur ma bouti. Mali, artir a quitté ma ho. Mali, quand la bide a donné à de la hélahar. Mali, au revoir. Artir a quitté ma. Mounia en bas l'histoire de Mounia. Ankaï à la hokalta. Mali moun. Ankaï par le condi en bouffi. Au plus loin. À la hokalta. Je suis un homme. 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 Je Je suis un peu plus de temps. Ay dum do biddo jaarude lebbi joy do e lebbi didi a wontan mon dancara wona humin wi ma non ya karam tassi tassani tassani yalla su ya tassani deju nenam deju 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 nenam annen Nala. Nala. Arthur hagi lemo. Aduno. Hundo wana. Alla sakinu ma dum do. Alla nawi dum don hay hunde ala ko ni. A chuulel toxel. Dum sud ma chuulel toxel. Andu Alla hokuma dum do. Alla wa ko dum burdum. Jinmu ko ngartira hagile ma o jaha takoda jom suudu ma hande mo wonde chadele mawde an tan wawa takade mo jeewurda e makko kalda e makko do artita hagile makko ndo ko Allah hokkuno on Allah non ko moftu ko woni he kono dum do watta hagile ma fo tan wad dum do jinmi ko momta yeso ma ngo baba nanu kala man ko jaha takoyda jom suudu ma munnira mo jeewurda e makko ndo ko Allah aduno Allah nawti inshallah taala no baada bumnul bernam deni eno baada bumnul bernam yumande ni andi Allah wurtam non non baba momtu dirmaade baba dum ko haydar nani haydar mun wala jingi won heedi edandi dum do ko yakaram buni no njaakuri nomini ya hatu yit futi yetta do dum boni ko dum woni ko jaggi kono wallahi mbi djabi Allah djabi Allah no fe hunde su yihi ha yettima tan do ganda to cikkunda do su boni tan ba waddu memma dum don nalla ko Allah hokkuno non o ho metti na urt Allah kala ho wadi metti nan taake da ko yettude mo na goda mo goddo ta wona ne mi berne ma ha urt jinmi ko jaha takoda mo jeewda e makko kalda e makko takoda mo min dum jinn mum tiyasuma wala parce que minat bum bernam de kadi modu duwanima modu duwanima kalto jodi modu duwanima anani ne duwanima
Mal. Mal. Boy. What? Renam boni. Benawi bingelam. Hol be. Benawi. Dej tan dej dej tan dej. Mal. Mal. Dej tan dej. Muñ. Wad ñen tam muña su wéti maami wottu jaami. Anan. Muñ. Mal. Fimde ko yaajende
fimde ko budal fimde ko bamtaare e bingel bandam humna adima e fimde ayo yam yo fimde tatorendube fimde Mali malade eke fimde ko humnude adi di magurendo